familles, 1000 problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangurda musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Abdourahmane Allah waɗi kadi yeey kaso a arti te kadi guel gartuɗa en gandi galle on wayi jiiɓade eɗen kam seytani woni e galle kono alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum hetti en keeci won keeci ma noon ka tinani a siwa ɗum tinni woni ɓiɓɓe baabe men ɓe aɗa andi gila gorkajo o maayi jawdi mum siwan rone ɓen noon gillen heɓe kam tampin téléphone en donat nayyi en mbaɗani surtout nayyi ɗi ɓuuri waɗta hakkille min Bukari noon min jewtide hen keeci ma Ça va, mi ɓuuri wallahi. Ça va bien. Mais tu es toute belle comme ça. Ah, merci beaucoup. Encore Fatima gummuɗa tan ñan hen mariage garta kadi mbiya fes jaha. Ni ko jannon anniversaire Alicia. Ya hejidi. An nokkinoma carte. Ko ɗum te sa hokkama carte ndaare carte uji ɗi. Eyo Fatima yafum mi yejjitin hooram nde ko woni hen ko heew. Ɗon de ñanon. Jonka mi arti. Mbaɗo weeli? Ii weeli kay machallah pulago notim. Ah, Abdou Camara en. O ciriɗo en. Ɓe pusi toon. Ɓe suka worɓe. Kam fof wi ko mbaɗi ko mbeɗɗa. très bien. Mbaɗi mi feewi kay. Ah, c'est bien ça. Machallah. Alhamdulillah, ça va, alhamdulillah. Feccere fittano. Omon nder. O selli. Omon e jaam. Yino ñanom nde noon. Ay kadi. Haydara waɗani. Omon ɗo jooɗi omo Fatma. I waaji ɓuri faali no. I yo lettande. Mo wondi ɗo e galle o. Toraji. Wortoñ. Wortoñ. Yo lettan an min mom so ɓeyi mom Bukari han kadi woni mbaɗi rakkajo han kadi ko waɗa fof ɗum waɗata ɗum noddi komi kalnamo no merti minen 20 Kaw Bukari ko ñaaɗa ko haydara waɗani. An gorko ene yiima ene ƴetta debbo goɗɗo no fawa ɗum dow ma. ɗum montindo tension ma an somi hadde Bukari tan an e jeew mbiyoton koɗo jinganoma o tawi woni jeew ko warata ɗo caggal am kode mais somi arti tusa haalde haydara mi anda ɗum ko wonni Haydara waɗani. Haydara waɗani. to paɗa ni sa Tan ko boutique. joɗita Mbiɗam ara jooɗi. Ɗum coodam ɗon seeɗa. tawi kam tomi arti noon bagage am min caggal am min noon wonno min jewtiri min a Bukari wonko min nandiri hen won kadi min paamiri tampuɗo emi tampagne min sikki mbawa fot ko hiiɓi mawɗo amanta maire mawɗo tampanta maire yimɓe mbawa ɗo wona heɓe gaynana yimɓe ɓe cuuro heɓe jewta goto fof lelo Dakar ina waɗa ko weeli ɗum haɓo e arwere ronat mi haaldi hen a Bukari noon ha min won ɗo min towi joni noon alay saago ɓayde enen gonde galle ande min kalanma min jiiɗi waɗ Abdourahmane no Amadou haaldiri ni mataw haali fof bon min mu kam min majjodira en hay mbiyata goto e affaire ndonu he no foti wa heddi noon ko an tawde Allah waɗi e alano ɗo kaso gonnoɗa Allah arta reema
hade amen taƴno hen hay nden min kalanma meeje amen ngo anne totta amen ko woni hen meeje ma sabu aɗa andi kam Abdourahmane so tawi ko haalde goonga neɗɗo mo ganduɗa anda no ɗi jofrata anda no ɗi ordata anda ɗo ɗi ñamata anda ɗo ɗi jarata on kam fotani fodde emo ganduɗa kay sukki hen jemma ñalawma ɗum de miijo mata min cokile he cohlu ɗon an fes ñande ko mbaɗɗa ko holno mbawirɗa ɗum ko mbanmi anda ko mbaɗɗa ala fes an honno garirta tawa kam e gallam himɓe fof ne jooɗi ɗon mi haalani mbiya gonɗa koye wajade han Sophia miɗo ɗo haalsa mi yejjiti a fotani yejjide ɗum noon saabu ko mbaɗɗa kam ko wona waaju ɗum ko ustude neɗɗo sa yiiɗi haalani ɗum gonga noddata ɗum ko banggue taw oɗon goni ɗiɗo jewtuda e mum kalna ɗum ko nana kon dow himɓe eyyi mbaɗɗa jam tan kay non joom suudu ma waɗi Série ayi wallahi ko gonga e maydiri kay non wallahi mboɗo sellino kay ala min wappatama eyyi maydiri kam eyyi ala min kam mi ala on probléme eyyi jaggu ñalawma rek ayyo comme ça min mi ara d'accord inchallah e kay salminam gallo salmini joom suudu ma merci jarama allo mi nanimo kalɗa ko noon ɓe mbayi hay soɓe gari galle ma sa jaggani no fewi ɓe kefta gorko ma e junngo ma e mayno yadde ndiyam ni mimima noon ko noon tan ɓe mbayi soɓe gari ɓe gaddata junngo ɓoro de ɓe gara ɓe liccitma an garta e galle o min cuganami mi jaɓaɗe kecce mbimam kala garɗo fof ne ara ƴewde gorkam mi addo kasangue mum min haali mi hulani ko kalim ko mi nani kalɗon kono ay mi haalanma affaire dun wona ko neɗɗo micco hakkille mum est ce que on nani ndono ko urano addi ɗum ay enen fof foti heɓata kala hen gonɗo gorko enen fotata an ko keɓata ko ɗum Boukary heɓata ɗum keɓata min kala mo jiiɗen baaba ho woni gorko ɗum dañata est ce que a nani ko ɗum woni ndonu min no pettimi sorde de caabi ɗi beddim koye nder gueeƴi kala bawɗo hoccude yo ya naata e nder gueeƴi o itta ala tawo kam ɗo ko min haali ɗum te soɓe ngari ɓe gaddata junngo ɓoro de a yii de mi haannima jawra tiiɗe oto oppuɓe ni eɓe naata nder galle ma saka ɓe ngarno ni ko tettoɓe worɓe ko noon ɓe mbayi oto jaɓ ɗum mi jaɓata ɗe kecce mi jaɓata ɗum soɓe ngari ɓe goppatama ndeja ɓe gara ɓe nedduma annen mbeɗa aɗa hangere yalta galle kamɓe ɓe dañi no jooɗi galle maccugana ko ni weeɓi di nous on a peur de rien nous on est ici on est collé ici on a peur de rien on est resté ici et on va rester ici encore il y a pas de quoi maman jafɗanno kono an ho wima tampuɗo ema tampani ɗum ala hen Amadou ɗum ala hen a faami te noon miɗon faada ha neɗɗo immolakde arɗo wiyam ɗum renga ɗum pare min yo neɗɗo arɗo tan wiyam ɗum ƴetta ɗum min Abdourahmane min safrat ɗum anani Abdourahmane haade ɗum fof bon ɓe wonɓe to kam haɗañi ɓe ganda ko woni koɗo ɓe ganda hen ngay jibini ngaya ɓe ganda ko ɗiɗi goni ɗo walla ko tati an ko hay tan enen mbaɗen ko mbaɗten ko meɗen ɓe meɗentemɓe ko saabu Allah hey wadde onon gona jul ha onon gona jul koko ɓe ganda ko ɗum taki yiɗɗon waɗa ko wiɗon ɗum watta ɗo ɗum wonta ɗo de te mami haala noon ay min han miɗo janggi aduna ko heewi o kaso mo jaltumi wonko mi jagginimi par ce que miɗa andi ko neɗɗo sokata neɗɗo ko neɗɗo jamfoto neɗɗo waɗata bonande neɗɗo aduna han kala mo ñamloɗa ko moƴƴi ko boni yoɓatma gila gandum ɗum noon komi poftiɗo neɗɗo natti kam jaran haydara est ce que o nani te ƴeew wona on mbiɗa yimɓe jogo jaasi e legge mami sood jaasi mi sooda legge mi wakko par ce que yimɓe jarani ɗum han
Abdourahmane affaire am lum na nera waji affaire fam pistol an okku non wala lum non ha mbi wa okku non wala lum non em sifti ko lum na ka lum non mokko non an kam Amadou kane Amadou hon ƴettirta ko foteno pistole totta ɗum ndikka ngay Bukari okka o totta ɗum pistol o nden siwa yakka so siwa haange ko joni hanga haɗa en mimi haalani ko est ce que haɗen Abdourahmane anda hoore mum ko mbaɗɗa kam ko welanimi haydara Sophia ka référence ka neɗɗo majju Sophia tan mi haalma ayi oɗo galle a mucci dow sukar a mucci dow lamdam a mucci dow ñamako hay fof a mucci dow e galle Sophia pourquoi a jaggani dewgal ma joni an jiɗɗa wiide min jogui dande jiɗɗa wiide ko min resata hooram serata hooram et puis an Sophia an ka serama to mbatta e dow galle a hotta galle mon fes min yiiɗa ɗiɗo affaire uji min mbiɗa andi ko tekkam joɗade ɗo hen te an a famdiri kada haalnam ɗum Abdourahmane ko dañ ko o galle yonani ɗum Abdourahmane yaay mum weddo ɗum yaayam hocca ɗum musnin ɗum haɗa musni ƴewno mbawi fooƴ Abdourahmane ponnomi ko musni fof kam musni ɗum woni ponkol jogui doole nder galle ɗum wona ko ɗum watma kibon ko fonno ko musnu fof ko ponnoɗa ko musnu fof ko Abdourahmane musni ɗum joni noon heddude Abdourahmane o musnu kosam yaayam ha waɗam kibon miijo kadi rondinayi babam mi jaɓata ɗum ayino mi haalnama Abdourahmane noon yonti neɗɗo haalan ɗum gonga yonti Abdourahmane neɗɗo andin ɗum hay pustere jiida yimɓe he Amadou artir hakkille ma Amadou ko mbiyata ko haɗa ubbita sa ubbiti ɗum dara ngo wongo no wawi darade nder galle he ay probléme réglata probléme Amadou woto ubbit bosiyebe goɗɗo Amadou woto jappil woro ngo ay ɗum mbaɗata ñande fof ubbitɗa ɗum woni asni hoorema yenani joni noon ko yiɗi noon wonɗo ɓe ronat muslu yayam e ronat nayyi ɗi mi jaɓata ɗum billahi wallahi mi jaɓata ɗum wallahi a wawa ƴoƴ noon hani ɗum jaam Bukari a faami heddi ko noon pistole o mi andanoma Abdourahmane haange a faami joni noon en gandi hangama mbaɗen feere haɗa andi an ko boni fof an Abdourahmane kam hoɗon mbawi wadde maslahaji aduna min kam min pari joni noon mbaɗa feere puntidira mum ha keɓen pistole o sa horima ɗum ñengti sees si yalti gujja kuri ɗe kam keɓen sabu si wonani ɗum billahi ma felluɗon neɗɗo temeɗ andi fan mat ko lem suuɗ on idto war teg hen jonggom du noon war ramas woɓɓe ɗum noon watten hakkille ma ko muƴi mbaɗa feere keɓa kuri ɗe fellingi ɓoli kam seddiringi ndika wawe men Amadou ko kalɗa ko noon ko ɗum miijo te min mi jaɓanama miijo ngo mi nani Amadou waɗ feere tan Allah jaɓi mami waɗ le tout ha mi waɗa récupéré kore ɗe kam fetel o kam suusama ƴetti woto men fetel o de fetel o kam memata si hattima mo galle el maaya kuri ɗe kam noon haɗa wawi wujjanani so heddori petlal ngal ɓolal kam ndikko ngal wawi waɗne ayda kadi an kiir mo ƴettuɗa tudɗa Fatima hol pawɗa ɗum ene fiya gorko mo jamma e ñalawma oɗon haqqe aɗa wawi ɗum rondaɗa an non aɗa o ko min yeymo 20 000 eyyi ko min yeymo 20 000 ko hiiram pour ɓurnudu wona pour nedde an fe sanoɗo selli holno ƴettata hiir 20 000 jomum ara wima ne sooda hiiro ƴetta totta ɗum ko moɗon paami e mbiɗa sohli kalis mi ala haydara même min sax gorko makko ɓe fimo ɗo wallahi ɓe bonni ɓe piyannoma ha ganda hayyo yam bandam giɗam hayyo yam sehlam hayyo jeewalam jeewal ngal nayi ngari baari nooti hayyo debbo pullo danejo ar soko danejo wallahi ɗum fof ko an jeeyi an jaha tan mbiya e artata faman Alicia tan jagui wiima anniversaire mumen ayi anniversaire ɓen tan mi hattima falani hay cadeau dañite bandam giɗam sehlam gonduɗa ko yodde toon barakalla won wonama ɗemgal wallahi ije ni de mbaɗim neɗɗo kadi sono wawta suudu mum yo moora ha yoɗ fay mata an hon mooro magol moorol kesol faamu ciɗo ba moori kam ay so dakar tan yaltat bandam giɗam sehlam
An ga weltima koy. billahi weltima wallahi tawi mi heppi ya artu tawi komi yeewama galle o min sa ala ɗo tan aɗa andi mi yeewete Balli tato tan manda balli ɗiɗon tan manda ɗum tagi wiidema yewama. billahi wallahi Nani ko monim ton fo hakkilam nen ga. ay balɗe tati ɗe gonɗa to ɗi ɗesimi wonko duuɓi tati Ijam. min somi wayrima tan aɗa andi mi wonata mi dañta jam te ayi galle o komi wiya nem ko haydara hande so Allah jaɓi seke naage mutti ha pewnuɗa suudu men ndu haɗa uuri ha nattuɗen galleli ɗen aɗa andi ko mbaɗnatmami ha Matta. doge tati mbaɗnatmami Doge ko yahata dumu. doge tati ɗe fof ko min unata ha ɗigga mi yerwo mi seeɗa ha ɗaata ha moƴƴo inchallah yo ɓerde ma ɓuu somi waɗanima ɗen doge tati ha parino mi simtanma kewno ko ɗo e galle he fof guila jahɗa Bukadi hartu. façon probléme fof kewi ɗo haɗa andi galle men o kam noon boy Hanum les détails je veux savoir tout. mi tonganama tan noon ayi idi fof probléme ndonu nayi ɗo duke Don do e galle. yeyi probléme ndonu nayi ɗiɗi pa o woppuno ɗiɗi Amadou wonde Bon, e hollum kadi. gueɗel gonguel ngel woni probléme kaaƴi Kadi. Makko Amadou kadi hangama kadi. wona Amadou ko Abdourahmane to jongo ma woni jongo manen nder ko mbatta toon kadi ko mbatta jongom ko affaire holon affaire ka seeɗam addu no mbaɗani an ad Sophia an la valise que tu m'avais envoyé chez Amina ha joni mi jettani kalisa Non, attends. Comment ça? Gilenden ha joni Amina neldanimo. ha joni somi neldimo téléphone o jetta téléphone makko somi neldimo ko message o lirta min mi andani holon ko woni Amina ham ko neddo walla hollum. Gilenden min cigom ko neldima halis ma? ha joni mi jettani téléphone ha joni OK. Ɗum fof no wawi waade. Hokkam ɗo une semaine. Sa arti tottuma halis ma? ala seeɗa ɗum mo wawande Hande kam mi ala haydara. semaine ene ɓooyi Hande kam mom tawɗa ko mboɗo waasi mi ala haydara. possiblement hay 3000 ay to Fami holluma. Hande hay temenayi tawataɗo haydara. Tati larde ayi fistinaɗa ɗo. Wona yiide? Mi ala. ɗon téléphone ma hay téléphone ma 3000 ala to Babo en bandam wallahi tawɗa ko ala. Sini no wonno ɗo tan nawa. aɗa andi Abdourahmane kam guel uddita kaso arti ɗo nder galle he ko deɓeɗo galle o hamba rebati okkani amen min surtout noon min Amadou kam okkani amen jam no meeɗa wadde jam ɗum neɗɗo yiyo no deggodirde ono ɗiɗo ɓe dégaji no mbayno leydi hokkata on jam wallahi hoore nde tan waɗi déréglé kono minen kam aɗa andi probléme ala e amen ƴeew gueɗel gonguel ngel noon to nanani heeɓe kaala nguel dingiral to woni affaire diryankoɓe wonɓe ɗo nder galle he affaire gilli wojok nder galle he corok aɗa andi tan a famani modayaji gonɗe nder galle tan puɓur paɓareji paaɓeji ɗokke affaire tout c'est là an est ce que no janumi caggalam nde no janumde ko mbaɗɗa caggalam an min titi comportement comment non hay dara min ko mbaɗen min kay fanma ganduɗa somi yalti ko mbeɗa fof ko ɗum mbatta fanmata min alama jigui sono an yo leer tan de no ƴeew min alama woni feccere fittandam sono an alama woni feccere fittan mu sono min sa woppi kam ɗo min kay gueɗel gotel muusi koko jewatemi koye nder suude mi heppa ya aro te kadi hakkillam wonata ma tellement mi miijo goreji min andi goreji gara ɗendaji noon so jii diryanke tan mbiyata innam no numéro mo téléphone joni mi hatti Allah haɗan Mahamadou Allah sul Mahamadou Diaye to min ko an woni sehillam bandam giɗam sehillam ala wendam feccere fittandam min ko an woni bandam ulemane min sa fofay ni mi wurata wallahi billahi sa fofay ni mi wurata min ko an woni bandam giɗam ala probléme ala wendam sehillam ala wendam bandam ɗum fof ko min jeeyi ɗum fof ko an jeeyi a weltima te ko mbimami ko kadi so Allah jaɓi ko ɗum mbaɗanatmami hannde min kala ko mbawmi wadde ha beltoɗa mi etot hay somi wawama mi etat billahi te ƴewtan hannde machallah no mbaɗa ni hannde darade ɗum fof ko an jeeyi neɗɗo mom sono woota suur mum yo ñanto ha yooɗa moɗo ha feewa fuuɗa ala hay somi fuuɗa momi yoɗi ande mom machallah
e Fatima tam kam ñantima Mbiɗa yoori kay. Fatima tam kadi moorima Mbiɗa yoori kay. Fatima tam kadi fuuɗima Mbiɗa yoori kay. e Fatima tam han laari Mbiɗa yoori kay. e Fatima tam han leeri Mbiɗa yoori kay. ala wendam bandam giɗam sehilam Ko min debbo kay. ɓinguel dimel ñaaƴeɓe an woni debbo pullo deɓa danejo mo arsoko danejo Andi ko billahi weltimo koy bandiraɓe. ala totom kanin soɓe ala fes an jiɗa komi wujjiya walla mi caglo mi wima kay mi ala ala mi wiyani noon de mbeɗa cohli kalis botom ala hen essence hay essence ala hen mbeɗa cohli même 3 minutes goto aɗa ko ñimi haalane fes min déjà min mi wona gueyi kadi a wawa darnudemi nde o nangue wulde nde yaw gallo a majja mbo joguiɗo ennemi ko wayno Fatima en kadi mi yiɗa gandanami ɗo haydara an kay ya min kay mi wiyani mi tottani mbimam komi ala ɗo e 1 semaine sa arti mi tottima haalisma eyyi jonga mbimami haajam ala hen a totom haalisam wallahi totom haalisam mbeɗa yiiɗi mbeɗa cohli ko 3 minutes joni min mi ala barke rasulullah e totom haalisam yo wel barke rasulullah e totom haalisam fas totom haalisam mbimami fas mi alanama haalis barke rasulullah e totom wallahi mi ala mi tottatama jam sabel totom babo yam bannam mi ala barke rasulullah e totom wallahi tota kam kaalisam hana fiyadam nden wadde barke rasulullah mi fiya ar gay wallahi totom kaalisam fas barke rasulullah e totom o puutamo o puutamo mi way dara artuɗo ƴeewa kasso komi jiɗi artuɗo ƴeewa oɗo kelfarima ara mbiyara force ɗum ko jam an artaɗo ƴeewa an artuɗo Sophia. Fatima Waaleykum. ça va bien Awuntu. adani Machallah. alhamdulillah ngoda An. Affaire mbira so. Mbe ñaate hadu. Bugal wadi no kam expliquer de manki. Mais mi ronki fam. si min ne jew haalni kam ɗum ay ɓiɓɓe babiraɓe maɓɓe ɓe ko ɓe goni yimɓe jasɓe Wala barke. kono ay min so tawi koɓe tiriyaji ko ɗo ɓe tawata kam ko jeemi hen ko fof noon mami lokkir ɗum ha timma heɓe junggam ɓe beela fof yem mbaɗ Mali sirede dum mom so pirama ni tan webara but. min oppirtaɓe noon de Min de be halam dum an kay. Ko uru wala do galle. ay I mo adduno ƴewde. Buftima bowal wocci bagage mum yi kanko fatata. Buftita bowal kam woni. Kon jonde mako do galle. ha kala ko wona jam wallahi jam ɓuri ɗum hankkidi Fatima tam arti yew ko kewno ko ɗo wuuro he fof doge tati mbaɗami ɗum mbaddami ɗum hen kadi doge tati ɗe ganduɗa kadi ɗen koɗe keeriɗe kañum tan min tane ɗum ko ɓunude manam jewtanɗo ɗum kiwe galle eyyi ma won ko haalande hakkude ma haali fof ala hakkude ma Iya. jongo hakkude ma Allah tan hakkude ma jongo ma haalni ɗum yi anne Amadou ɗum ɗon kay hande sa nanima haali fof kay koko foti ko haali tan kalanmi ko heddi ko kay annene aɗañ min gaari mawde kono Amadou an min kam min guila hanki jeewa kam ala ɗo nani mi dilli mo e galle he ala ɗo yettiram fiɗɗi ɗon galle he te min mi yiyani ɗum mi nanani ɗum an kam jeewa ko hoɗum woni jeew guel walde Abdourahmane haɗanni ɓanɗon muusi kadi ko kewɗo gacce Fatima wortoon kadi Ala. Won ko don joodo ndara mo mbiyata mo haydara. Min natti horade jongo ma haydara e makko. Mi jaggani mo jungam non. Be ñene jaggi mo jungam nen wulat. Min natti horade mo yo yaltu gallo wala wala galle. Fatima alen kam neɗɗo arta tan mbiya ɗum yo yaltu galle ɗum noon ne waɗe joni kay goppenmo ɗo haw yiɗi O yaade boyido yo yaltu gallo. Min mi natti horade yo yaltu gallo rek dal bur sidi. wattan hakkille ma gacca ɗiɗo affaire uji Min mi yeyi mi ari mi tawti mo ci ko mom taw yemi atti do kam tawra mo do ka. Den jeew ko weti ko fo mi yando wara vaji to.
Sall ne jeew nen do hoore makko kono koye musde mais mako mawɗum de ça va kanko ni gomi fewnan kaccaɗe mi fewnan après mi nawanamo mi joni yaɓ ƴeewamo dow naar mbeɗen addanam kaccaɗe min abdourahmane hoyniri ɗum galle meɗa ndi ɗum tan jaggi ɗum nder suudu muto ɗum tan de kono bukari mimi haalani ko an kam nelal ngal nelnama mission affaire pistole o mbinen ma en gujjoyi bukari ha joni yahnani pistole o yi amadou mbeɗa hen de kono aɗa andi noon ngal ɗon nelal ko ngal tiiɗngal te ko foti ko yahata takata ko neɗɗo umma yaha ngal ko ɗum affaire laaɓɗo te aɗa andi ɗe balɗe fof waade ma yaltani galle o abdourahmane Entrez. Ayo. Sall Fatima. fini Jenta. walejo fini Walejo. walejo Tanke. mimi yiyatno subaka aɗa sellude Mille gilipin mi horam de Musa tan. worman musa ɓa yaɗi poɗɗe de Mi yari ke. mais semmude a yahata hôpital Ko mawlum alhamdulillah. Ko mawlum. ani si a jaɓi tikkanima e min o waran komi tikkano par ce que min mi hokkinima carte invitation Wallahi bandam do ɓurani weltan ɗum taki mi arani. Mbaɗa anniversaire weli. weeli kay machallah fulɓe fof notimi mo fof jingui Machallah. ando jahnom le t'étais en bonne santé maintenant je te trouve comme ça an kay laaɓi wadde a daranan kam Boukari mais ça va mieux quand même min jinnomi andu mbila felliti walla fellitayi mila mbeɗa felliti e dow gueɗel noon so yalti wuro ngo walla yalti suudu ndu walla woɗɗi kono andi so woni nder galle he kam pour nata suude haɗa irta siiray fulɓe noon mbi yande hawre tellade abdourahmane yalti dawi jinnomi noon jaaha toon sa yeehi ƴeew suudu lokkindu fof turwaluji gonƴi hoore lees he ɗon heewa kori ɗe tural gonɗo bange ñaam eyyi sa ari ɗon sa fooɗima a yiya jaaha pourwal goɗɗo gonɗo 5 nanto walla ƴeewa ndir kamote irt suudu ndu dal sa irtima toon yan sa yani toon kori ɗe tan cohlummi adnam kori ɗe tan yo ɓerde ma ɓuu kono aɗa andi ko ñaagui mami noon aɗa andi jahaɗa kam neɗɗo andano artirat mbeɗen yaaha mi irtoyo mamiɗo yiito heeɗe foof so Allah jaɓi tawi tan ko ɗen e nder suude mamiɗo waɗa récupéré heeɗe foof kono amadou ko tori mami ko wonɗo ndenanami damal worgo ngal ndenanami damal rewa ngal sa nani delle kala no ganduɗa haɗa kam waɗir signe mbaɗami signe saabu so tawi kam toon tan mi maayo a hettoto sa nani mbami nandite o signe kam yed jettama so Allah jaɓi ko halma waɗtema kam hankadi yo feeram boni min mbe sekka daw ndeka ana dawa oye kam mi nannam kade peño wallahi mi yortinam kade gasna amadou wayagam amadou
familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni endam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Bida, mi naulir take, oh mi sere take. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasira benanjala.